bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jewol sare no min mbino ani gardinji men ni habaruji men gueɗɗirɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko adi tafo d' abord ene wayno ko jamma hanki pellodiral waɗi toon to Birmingham ɗum noon ko to Birmingham ene wayno ko yimɓe wonnoɓe yahannoɓe lawol finalement jalta e auto men hedde 11h jamma no ɓe mbiɗi ene jogui perlaji gone fellude nde ɓe pelli nde wiyama ɓe mbaɗi yimɓe nayo e ɓeɗon yimɓe nayo ene jeeya hen hawnaki moɓe jinno warde o ɓe mbaɗi ɗumen ɓeɗon yimɓe waraɓe noon ene wayno ko yimɓe tato tan ko yimɓe tato tan ene wayno kala hen hol kañumen hen goto wiyete ko Anitra Holman yara ko duuɓi nogas goho goto wiyete Taj Bouquet yara ko duuɓi nogas jeeta goɗɗo wiyete ko Carlos McCain yara ko duuɓi nogas jeeɗiɗi nayoɓo o noon ene wayno ɓe kalanta hol kañum ɓe goni ko ƴewde identifié ɗum tugnade kadi e police Birmingham no haaliri hono kamɓe ɓeɗo felluɓe haysinde ɓe jiitaka tawa hande ene wayno ko hawnaki on joɓɗoɓe won yooɓe mbarra goto e ɓeɗo waraɓe pour ɗum waɗi noon ko ɓe pelli heddiɓe tato heddiɓe fof ene wayno ko hawnaki ko kañumen ko coïncidence tan kawri hen ɗum noon koto police mo Alabama Birmingham tan woni koto Alabama ɓe goni ko yiilade hande pour hono ɓeɗo yimɓe warɓe felluɓe hanki jamma hedde 11h jamma ɗum noon ene wayno ko yimɓe nayo maayi hen hakke sappo e jeeɗiɗi neɗɗo maayi gañima hen donc ɓene continue yiilade oɗo saha joni tugnade noɓe kaldi ɓe mbi wonde ko sibabude ɓe ganda taw holto ɓen jeeyi ɓe mbawi rendinde ɓe mbawi wallodirde oɗo saha joni ɓe ballodirta koye FBI e ɗum ɗo jeeyi agence uji local uji gonɗi toon to Alabama e tugnade habaruji gommiɗi toon to Maison Blanche hono kamɓe White Maison Blanche ɓe mbi wonde ko maɓe jantini hen kamɓene doole mabɓe ɗum noon ko ñagade FBI mo fédéral pour yo wallu ƴewde hol ɓeɗo henna waɗɓe ndeɗo bonande ɗum noon kadi ko pellugol kadi ne wayno ko toon kadi to Florida hono kanko Donald Trump neɗɗo tumunoɗo wonde ko yinnoɗo fellude mo ene wayno ko procureur gonɗo toon to Florida kadi ko hawri hen kadi coïncidence kañum horum jeeya ko toon to Haïti donc siftinde tan yimɓeɓe ene wayno koye débat makko ñanden kanko Donald Trump o haalino haalluji bonɗi ko fati e haytinaɓe kono ene wayno oɗo saaha joni ɗeɓe goni ɗo gardiɗo pour enquête hono neɗɗo jinnoɗo wardemo kanko Donald Trump o kañum horum ko haytinaji donc ene wayno ɓen goni koye enquête oɗo saaha joni ƴewde holko woni sababuji kanko oɗo ene o jogui anniye pour yidde yande walla warde Donald Trump ko wawi wonde foof donc ɗon woni ɗoɓe jarata oɗo saaha joni hande toon to États-Unis ene wayno ko tugnade habaruji gommiɗiɗo toon to Washington hono kanko gardiɗo suudu représentative hono Maggie Johnson ene wayno wawi yaltinde hande addude proposition ɗum noon proposition ko pour wadde continde wallude hono laamu ngu continde wallude hono laamu États-Unis pour wasde uddude dame muɗum ene wayno ko so tawi ɓe dañano budget pour wawde wodde ko fate hen budget mo laamu fédéral gouvernement fédéral hutorto ɗum noon ko adi lewru septembre de mars ene wayno ko gouvernement o koko jogorno uddude kono noon e tugnadi kadi ko fama joni hono kanko Mike Johnson kanko gardiɗo sud représentant kon gonɗo speaker o wi wonde oɗo saha joni o ƴefti proposition bawɗo walludeɓe continde budget mo ganduɗa temporairement kene wawi wallude ha mois de 20 ñande nogas lewru décembre taw gouvernement o ne wawi continde taw uddani ɗum ɗon noon ne wayno ari kadi ko caggal kanko Mike Johnson ɗum ɗo fof ari ko caggal ñande alarba ɓennuɗo ɗum ɗo fof kadi ko caggal ñande alarba ɓennuɗo hono kamɓe républicain je ɓe donki nanodirde e kadi ne ɓe donki dañde yimɓe kene woota pour ko fate en budget mo mbiyata 6 mois pour wallude gouvernement continde par ce que e nder oɗon budget mo ɓe gadduno ene waɗi hen ko mbiyata save act ɗum noon ko loi mo kanko Donald Trump on propose pour wiide wonde ko kamɓe républicain yoɓe mbadda loi pour kene haɗa kala ko wiyete en yimɓe immigré ji ɓe ngala kayitaji wodde e woteji fédéral ɗum noon siftinde on ko haysinde ko mbaɗi oɗon proposition to États-Unis ne wayno ko ala droit wodde ala droit yadde ala hay goto ala droit wotoyde élection ngaji taw ko surtout fédéral taw ala kayitaji citoyen taw wona kañum
kañum hoore wona citoyen leydi ndi donc ene wayno ɗum ko Donald Trump tan haalluji ɗi o haalata pour kamɓe républicain ji ndeɓe ndewa heen ko wawi wonde fof caggal nde ɓe donki nanodirde ñande alarba ɓennu ɗo hono kanko Mike Johnson o famni républicain ji o wi ko wonde oɗo saha joni républicain ji ngala doole ngala kadi ne wiye yimɓe kene mbawi wallude ɗumen kala ko jiiɗi wotanede pour ene gotane donc siftinde on tan kamɓe ɓuuri démocrate en toon to suudu représentant ji ko yimɓe ɗiɗo ɗum noon ko ɗum waɗi ne wayno ko kanko Mike Johnson o rutti o waɗi proposition kanko au moins ko mbiyata donc ɓe mbiyata continue resolution ɗum noon ko CR ene wayno ko oɗon continue CR moɓe ƴefti CR moɓe ƴefti ene wayno ko ma naw ma wallu gouvernement ma wallu gouvernement o liggade ha yetto ñande nogas lewru décembre siftinde toon kono siftinde on tan ko lewru nogas lewru décembre hawrata ko woteji ɓenni donc andite oɗon saha joni est ce que ko kamɓe républicain ji ɓe continue jogade majorité toon to suudu représentant ji walla taw démocrate en kefti ɗum ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo plan ko ɓe gaddi ene waɗi kene wona ujunnaji temedde ɗiɗi e capantati million taw ko temedde ɗiɗi e capantati million ɗi ko wallude surtout service secret mo États-Unis service secret kañum gardata ko wayno président ji e galleji mum surtout e gueɗe ɗe ganduɗa parti e gouvernement fédéral pour wallude ɗum beele ne yaara yesso donc ene wayno ko caggal nde kanko Mike Johnson nde waɗi ɗum nde hono kanko cukko makko démocrate biyete Jeffrey Hakems Jeffrey kañum hoorumi e kañum kadi gardiɗo suudu sénateur uji taw ko démocrate hono biyeteɗo Chuck Schumer kamɓe koye ɓe mbawi yettude Mike Johnson pour cuusal muɗum e jambragal mum e kadi wawde yettude kadi hono kamɓe sénateur uji e député ji démocrate e républicain ji fof wawɓe nanodirde pour ɗum ɗo yo nawe toon wotoye ɗe ɗamina noon so tawi ɓe continue yarude noon ha nakki yontere aron nde maɓe nanodir pour ɗum ɗo wonta loi nawe to président mo États-Unis signen ɗum donc ha hande toon to États-Unis siftinde on tan ko mbiyata en donc ha hande toon to États-Unis ene wayni ko toon to New York hono Nations Unies ɗum noon ko fedde dowlaji denduɗi ɗum noon ko mbiyata Nations Unies ene wayno batuji mum puɗɗima ñande aljuma nde ɗum noon ko aljuma e asatto woni batuji mabɓe assemblée générale donc ko teskira hen tan ko wonande gouvernement mo États-Unis hono kamɓe candidat ji ɗi goto men fof nane ƴeewa hol ɓuura wawde jokkodirde ko fate hohoɓe ummiɓe caggal leydi ko anda tan oɗo saha joni hono ko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump fof maɓe pottoyo hono Volodymyr Zelensky ɗum noon Volodymyr Zelensky kañum hoore mum koko invitaɗo yo are oɗo sommet kadi ene wayno pottital mabɓe kadi ko wallude kanko Volodymyr Zelensky bawɗo mabɓe laamade foof beele ne continue kala balle gummotoɗon e États-Unis surtout yen balle taw ko kadi dewoji États-Unis par walla ɗo États-Unis jeeya pour taw ummi ko no to wiyete no OTAN beele ne wawa continude pour haare pour walludeɓe kamɓe Ukraine e haare nde ɓe goni oɗo saha joni contre Russie donc ene wayno ko caggal muɗum ene wayno teski ene anda hono kanko Kamala Harris ene wayno ko ma jokkodir kañum hoore mum toon to Washington hono gardiɗo leydi gardiɗo leydi ko wiyete gardiɗo leyɗele gardiɗo roi Émirats Arabes Unis donc ene ma fotti mum ñande altinde en toon to Washington Donald Trump kañum hoore mum ene wayno ko ma jokkodire hono premier ministre mo Inde ɗum noon kañum hoore mum gonɗo ɗo siftinde on tan ko kanko kanko Joe Biden ene wayno ko wawino kadi fottude toon to galle makko gonɗo toon to Delaware wayno fottude toon e premier ministre mo Inde premier ministre mo Japon e premier ministre kadi mo Australie o wawi fottude mon ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa partuɗe en peeje mabɓe politique général walla politique international mo kanko gouvernement Biden mo woni donc wawi fottude mabɓe toon kadi ene wayno ko ɓe kaali kamɓe foof jokkodiral ngal koko fati ɓeydade titinde jokkodiral États-Unis e leyɗele aduna nde ɗum noon ko ɗum woni ko haala ko wawi wonde fof ene wayno ko Kamala Harris kanko e Donald Trump campagne mabɓe nani foni woni koye vitesse oɗo saha joni ko siftinde tan ko ɗeɗo leyɗele jeegom donc siftinde on tan ko état ji ɗiɗo jeegom ko ɗi woni oɗo saha joni kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris goto maɓɓe foof yiiɗi gagnade e ɗum noon so goto maɓɓe gagnima ko ɓuuri hewde ɗiɗon état ji surtout ko wayno Pennsylvania ko wayno
Caroline du Nord ko wayno surtout Nevada hawnaki ma daña wonde président siftin ɗon tan ko toon to Arizona ene jaa hen kañum jogui ko 11 électeurs rewi hen ko Georgia jogui ko 16 électeurs rewi hen ko Michigan jogui ko 15 électeurs rewi hen ko Nevada jogui ko 6 rewi hen ko Caroline du Nord jogui ko 16 ɓurɗo mawnude ko jogui ɗiɗo en électeur uji ko Pennsylvania don tumnade hannde e pooluji ɗo jarata ene wayno ko toon to Caroline du Nord ɓe puɗɗima jande caɗele seeɗa sibabunde gonnoɗo toon candidat pour yo won gouverneur hono kanko Mark Robinson sibabunde haalluji jiitaɗi omo haali ɗum guila ɗum noon ko haalluji guila kanko hoore makko o natani e politique guila kitali ujunnaji ɗiɗi e jeetati ha ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ɗiɗon haalluji noon haalata hen ko surtout komo woni site uji taw ko pornographie ɗo watte noppi moɗon omo haala hen haalluji kadi omo ƴetto hen ɓaleɓe walla kanko hoore makko mo yettani Hitler walla mo yettani ko fate henna kalfandi pour makko pour widemo so tawi kalfandi fuɗɗi toon noon kalfandi ɓaleɓe ittanoɓe Amérique no ittanoɓe Afrique garda ɗo hen so tawi ɗum ɗum wano fuɗɗitade hannde kanko hoore makko o sodano e ɓaleɓe tawde kanko ko ɓalejo o sooda ɓaleɓe walla o sooda ɓeɗon halfaɓe kanko hoore makko jeeyi ɗum donc ɗiɗon halluji jaltide ene wayno ko ɓuuri hewde républicain ji ñaguino mum yo oppu kanko Mark Robinson ene wayno oppani oɗo saaha joni noon sibabunde yimɓe hewɓe kadi conseil ji makko liggotonoɓe campagne makko puɗɗima oppude ɗum ɗo foof kadi tawde kadi Donald Trump kañum hoore mum ko kañum sippirtonomo guila ɗon hay sinno woɗɗitinimo hoore makko joni oɗo saaha joni ene wayno ko Amérique yimɓe jeeyaɓe toon to Caroline du Nord puɗɗima rostade makko ɗum noon rostade kanko Donald Trump ko ɗum waɗi donc toon to Caroline du Nord hawnaki ko oɗon état ma wonto bleu ko jiida e ɗum ɗon sondage uji jaltuɗe hannde donc ɗiɗon sondage uji taw waɗi ɗum ko NBC News ene wayno ko oɗo saaha joni hono kanko Kamala Harris o yarata ko 49% hono kanko Donald Trump o yarata ko 44%. ɗum noon ene wayno ko haysinde ko ene waɗi ko wiyete hawnaki virgule aji pour erreur ne wawi wonde hen ɗoɓe jarata ɗo henna kanko Kamala Harris ɓurde Donald Trump kene wona toɓɓe 5 walla 6 ɗum kadi ko avantage siftinde on tan ko oɗo ñalawma hannde heddi ko balɗe 39 haade woteji arde ɗum noon woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasine e siftinde on tan ko kanko kamɓe ɗi foof kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump eɓen continue ha hannde wadde yillade no feewi surtout ko wayno leyɗe ko wayno Pennsylvania ko wayno Caroline du Nord ko wayno toon to Michigan e Wisconsin e surtout Wisconsin kadi ko yalti hen hannde wiya wonde ko kanko Kamala Harris kadi ne wayno o wawi ɓurtade oɗo saaha joni hono Donald Trump siftinde on Donald Trump e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko kañum hawno Wisconsin e hitande ujunnaji ɗiɗi kadi e nogas ɗiɗi ko kamɓe républicain ji kawno toon to Wisconsin hono noon ɗum noon donc ne wayno ko sondage uji ha hannde sondage uji ɗi mbawa wonde gongira e gonga est ce que ko noon jogo woteji jogorowade donc ne huula hawnaki so tawi ne hawnaki kanko Kamala Harris o ɓuura dañde ko wiyete vote populaire kono wasa dañde ko wiyete en ɓurde to fate collége électoral ɗum noon collége électoral siftinde ɗon ko yimɓe état fof ne jogui yimɓe wonɓe toon ko kañumen goni électeur uji ko ɓen dendata gona dokka kanko cuɓaɗo yo ardo wona o dañi 250 o gotan ɓe donc siftinde on tan ko e nder électeur uji États-Unis fof hawri ko 1,3 jeetati ɗum noon 1,3 sa fecci ɗum laabi ɗiɗi ene wayno ko ɓuuri hewde ken wiya 1% ko 1,7 habaruji men international guitoɗen ko toon to Israël ɗum noon ko toon to Cisjordanie Palestine hono kamɓe Israël naaɓe ɓe naati hen toon hannde e bureau mo ganduɗa galle jeydi hen ko biyete Al Jazeera ɗum noon ko gonnoɗo toon to Cisjordanie to Gaza eɗen wayno ko e nder nde ɓe naati toon nde ɓe jamiri wonde ko personnel gonnoɗo toon o yo yaltu bureau ngo e kadi kala bannuji kala drapeau ji gonnoɗo toon won drapeau gonnoɗo toon hono sukko debbo goto journaliste baranoɗo toon taw kamɓe Israël takano kamɓe mbaɗi ɗum ɓe guitti ɗiɗon drapeau ji e kala signe uji gonnoɗo toon pour mabɓe wiide ɓe wonde ko oɗo bureau ko uddata hankkadi ɗo e balɗe 45
uddita ɗum ɗo fof ko kamɓe israel kadi ko ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo fof yanti kadi koye peeje maɓɓe mbanno sibabude nder mois de juillet kamɓe jamiri ɓe janidi toon e bureau kadi Al Jazeera goɗɗo gonnoɗo toon to Jérusalem ene wonon ɓe mbi wonde ko oɗon bureau il faut ko udde donc tuggi nden ene wayno ko Al Jazeera kañum waɗata no émission ngaji mum en direct ko à partir de Jordanie ko wawi wonde fof ene wayno ko Al Jazeera ko chaîne télévision taw jeeyi ɗum ko Qatar Qatar kadi ko leydi ganduɗa oɗo sa joni wallori jiyandi e walloɓe kamɓe Israël e kamɓe États-Unis e kamɓe Hamas wadde négociation ko fatite en jamno dañira toon de Gaza ko wawi wonde fof ene wayno ko Al Jazeera kañum tan wonno galle jayniyankoɓe gonɗo toon taw ko galle international ko jiida e CNN donc kañum tan yaltinanno hen saji photoji taw ko photoji ɗe en hay CNN e yaltintan ɗum ko donc ene yamirore mabɓe kamɓe Israël e taw kadi kamɓe Al Jazeera eɓe pota ɗum ɗon eɓe naati toon to bureau mabɓe bureau Al Jazeera gonno toon hannde to Cisjordanie ɓe jamiri bureau hankkadi yo udde ɗum noon e wayno ko ala fof hankkadi droit walla doole ɗe Al Jazeera jogui pour e nder leydi Gaza pour wadde kala reportage ganduɗa ko fate en haareji haare wonde toon hakkude Israël e leyɗele walla hakkude muɗum e Hamas walla hakkude muɗum e Hezbollah hakkude mum Hezbollah ene wayno Hezbollah hannde wiyama werlima toon to Israël kene ɓuura temedere missile ɗum noon won missile aji jeehi ha nokkuji goɗɗi ɗi toon to Israël kadi ene wayno ko Israël kañum hoore mum woni koye ɗeɗo balɗe fof woni koye bombardement ji toon to Liban e tugnade hannde Israël ko haali wi wonde ko toɓɓata ko nokkuji mabɓe kamɓe Hezbollah ɗeɓe jogui taw ko nokkuji ɗi ene waɗi ko koɓe wiyata lance roquette aji mabɓe to goni ko wawi wonde fof ene wayno Hezbollah koko wino koko yettoto surtout yenne caggal nde kamɓe Israël naɓe eɓe Hezbollah ne taki ɓe wi wonde ko kamɓe mbaɗi complot ha peejoji mabɓe kamɓe ardinoɓe Hezbollah doole hen peejoji ɗi puusi mbari yimɓe hewɓe kañum e radio ji mabɓe ɗiɓe joguinoɓe kaldanno donc ɗiɗo siftinde on tan ɗiɗon radio ji e ɗiɗon peejoji foof hay sindu ko compagnie gonnoɗo toon to Taïwan ko kañum wiyano fewni ɗum e kadi ene wayno ko branche muɗum gonɗo toon to Hongrie kañum fewni ɗum deke branche gonɗo to Hongrie o oɗon woodani ɗum ɗo fof ene wayno donc manipulation hawnaki e tugnade galleji surtout ko Hezbollah tugnade enquête Al Jazeera mo waɗi ne wayno ko kamɓe Israël kamɓe manipuli pour ɓe pewni ɗiɗon appareil uji caggal nde ɓe tini wonde ko Hezbollah ene commande ɗiɗon appareil ɗiɗon machine ngaji donc peejoji e radio ji to toon to Taïwan donc ɓe pewni ɗum ɓe mbaɗi hen bomboji mabɓe tawa ɓe gandi toɓe nde ɓe beela fusde ɗum fof ɓe mbawi fusde ɗum à distance donc tugui nden ene wayno ko kamɓe Hezbollah ɓe kalino ɓe mbi wonde ko koɓe yettotoɓe ɗum noon ene wayno joni haare ene wayno ko woni koye risque oɗo saaha joni ɓeydade yajde toon to Gaza hakkude Israël leyɗele takkiɗe ɗum walla kam ene wayno ko groupe aji ɗi haɓata donc ko wayno Hezbollah e ko wayno Hamas siftinde on ɗiɗo ɗi foof ene wayno ko Iran ɓuuri sipportude ɗum pour ko fate arme ji ɗi kutorto henno contre Israël naɓe donc Hezbollah ɓe kaɓata hen muɗum ko banggue Gaza ɗum noon banggue muɗum worgo ene wayno Hamas ɓe kaɓata hen muɗum ko banggue rewo leydi ndi ko wawi wonde fof ene wayno ko États-Unis e kamɓe leyɗele arabe doole hen ene kuuli oɗo saaha joni hono harde nde ɓeyda yajji siftinde on tan kadi lurodiral waɗino hanki hakkude kamɓe Israël e kamɓe kadi États-Unis surtout ene wayno États-Unis pour mumen wiide wonde ko wawata wallude otage uji walla yimɓe dahaɓe toon ɓe Hamas dahiɓe artude ko haala taw ko masala ko mbiyat diplomatique kono e wayno ko kanko Benjamin Netanyahu hay sindo en yimɓe koreji mum ɓe nanggaɓe enen continue mbaɗa seppoji ene wayno ko kanko wi ko haare nde o dartinta ɗum ma o continue wadde kala peeje bawɗe wonde beele omo artira sécurité e leydi makko toon to Israël toon to Iran e tugnadi kadi e radio Africa News ko haali hen kene wiye ko famɗi fof 30 neɗɗo maayi toon to Iran ɗum noon ko caggal nde yimɓe wonnoɓe toon e ɓulli donc yimɓe wonnoɓe toon e ɓulli ne gasa ko wiyete charbon ɗum noon ko gueɗe kutorteɗe ko fate courant taw ene wayno ko ɗiɗon pulli pousse mabɓe oɗo saaha joni ene wayno ko famɗi foof kene wiye 51 neɗɗo no wayno maayi toon maayi e sibabude oɗon explosion e kadi kene wiye sappo jiiɗi ɗum neɗɗo gañima hen tugnade noɓe mbiye ne wayno ko continue ha hannde won yimɓe hewɓe ha hannde won donc ɗiɗon ɓulli goni ko kene wona 250 kilo ɗiɗon minuji gonno kene wona 250 kilométre hakkude muɗum e Téhéran ɗum noon ko banggue
funange wargo taranken won temedde joyi capannayi kilométre toon to Tchad e tungnaɗi ka habruji gumide to radio France international hono parti biyeteɗo parti socialiste sans frontiére mo ganduɗa gardiɗo muɗum warano ñande nogas jeenayi lewru février ɓennuɗo ndu eno kono biyeteɗo Yaya Dillo ene wayno ko secrétaire général makko hono biyeteɗo Robert Ngam tugui ñande aljuma nde ha oɗo ñalawma hande anda ko to woni o yaltuno parti o ɗon ko ñande aljuma nde hawruno ko nogas lewru septembre ko guila nden ene wayno ko o yiyaka hay goto kadi anda nanani haala makko ɗum noon ene wayno ko parti o ene tugnade noɓe kalir mbi wonde ko sibabude ko oɗo parti kanko Robert Gam hawnay ko mo jogui habaruji kewɗi ko fate hen kamɓe armée Tchad koɓe mbaɗata walla kamɓe parti laamiɗo Tchad koɓe mbaɗata ko fate hen ɗum ɗoji tampinde yimɓe ɓe ganduɗa henna ɓeɓe cikki ene lundiɓe ene wayno ko ɗum waɗi wonde ko ɓe mbaɗa peeje foof ɓe mbawi pour beele ɓe mbawa nanggude hono kanko secrétaire général ko ɗum woni donc ene wayno ko ɓe tuumi wonde koɓe mbi wonde ko oɗo sadio ɓe paayi wonde ko hawnayyi ko yimɓe laamiɗo ko kañum nanguimo kanko Robert Gam donc ala foof to nana guila aljuma ha oɗo ñalawma ɓe jarten toon to Dakar laana yitama toon e maaje toon ɗum noon ko tufde gonɗe toon to Mamel ɗum noon ene wayno ko capannayi jeetati kilométre to hakkude muɗum e Dakar laana ka ene waɗi yimɓe hewɓe taw ko ɓalli goni hen ene maayi ɓeɗon yimɓe noon hawnayyi ko laana ka ene wayno ko majjuno ka e maayo kene wona balɗe walla jonte ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe marine toon to marine national mo Sénégal caggal nde haalana ummima toon to port autonome gonɗo to Dakar pour wawde huccande kaɗon laana wadde ɗum enquête kamɓe wonɓe laana ɓe fof ene wayno ko ɓalli tawata nene goni hen ene maayi kadi ɓalli ɗi kadi koko puɗɗi bonde e tugnade ko habaruji gumriɗi to Sénégal donc ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi e téléphone mo kanko gardinoɗo leydi Sénégal hono Macky Sall mo waddi ɗum e député hono Abdou ɗum noon ene wayno ko kanko gardinoɗo ko mbiyata APR hono kanko Macky Sall o wi wonde ko omo famni yimɓeɓe tan hono compatriote ji makko hono yimɓe habdiɓe makko toon to Sénégal walla yimɓe yaadiɓe makko e politique toon to Sénégal ko yooɓe paam wonde ko hay privilége uji makko ɗe ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa kala ancien président ene foti ene rokke ɗum ɗon ene wayno ko kamɓe wonɓe laamu moɗo sa joni koɓe bloɓɓe ɗum ɗon ɗum ɗon noon firti ko yimɓe yo gandu wonde ko kanko Macky Sall o meeɗani waddude complot e yimɓe ardiɓe joni ɓe pour yo keɓ laamu guila nde ummi laamu ha oɗo ñalawma hande ala fof avantage mo heeɓi ko fati en droit ji makko tawde ko ancien président ɗum noon ko ɗum woni ko yalti toon andaka noon ndeɗo haare wonande nde kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko ndeɓe darani oɗo saha joni wonande contre kanko Macky Sall e contre kadi ni e yimɓe wondude Macky Sall holkoɓe woni holkoɓe ƴewata oɗo saha joni ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi e vidéo ji ɗi kanko biyeteɗo Farba Ngom ɗi o yaltini ne wayno ko wi ko galle makko yanama taw ko policier ji gendarmerie ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ministre de l' intérieur neeli ɗum to galle makko yaade wadde toon persécution ɗum noon ko wonko ɓe jiilotono e tugnade no haaliri o wi wonde ko so tawi wonko ɓe tuumi makko e ponno rewde ko kayit gummiɗo toon to Ñawore walla kayit gummiɗo to wawi wonde foof pour kam au moins o haalane galle makko ne yane walla ko way noon kono o wi wonde ko wonko ɓe bonni toon gueɗe kewɗe kadi ala koɓe jiiti toon ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa natti wonde démocratie ɗum ɗo fof noon ari kadi ko ene wayno ko saaha mo ganduɗa kamɓe Sénégal ɓe pewnito pour woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre pour caggal nde kanko ko Bassirou Diomaye Faye nde yandini assemblée mabɓe national taw e wullitade makko wiide wonde ko kamɓe laamu kesgu ɓe donki wadde programme mabɓe sibabude ɓurɓe jogade majorité toon to assemblée to ko yimɓe jeeyaɓe opposition donc ɓuuri hewde hen ko yimɓe ɗum noon ene wayno ko dajire ala toon to Sénégal oɗo saha joni sibabude nangue ɗe ne keewi toon e sibabude kadi nanodiral ene wasi wonde toon kamɓe gouvernement keesoɓe ne gullito wonde ɓe donki wadde programme uji mabɓe saabu ɓe donki haysinde ko leydi Sénégal foof wotaniɓe kono ɓe donki yimɓe opposition ɓe jappa woppude ɓe mbaɗa programme uji mabɓe kamɓe yimɓe opposition ɓe kadi ene wayno ko oɗo saha joni ɓene gultina walla ɓe goyto walla ɓene kalta mbiya wonde ko kamɓe opposition koɓe goytono nden wiide wonde ko kala kalɗo hunde ene nangue eɓene continue mbaɗa la même chose donc holto gonga woni andaka taw oɗo saha joni ene wayno ko
ko mbay felet fo oɗo sa joni kam ko wiyede wonde ko fate jeydiyankoɓe hay goto joni ala liberté no jogorno nden sibabude won galleji kewɗi guddaɗi sibabude haɗede ɗumen jogade jawdi ende poti jogade taw ko laamu rokkata ɗumen walla ko banggueji goɗɗi ɗo keɓanno ɗum ɗo fof ko caɗele laamu jogui oɗo sa joni hakkude muɗum e yimɓeɓe laami kanko Farba Ngom noon e nder halluji ɗi o haali o wi wonde ko hono ministre gonɗo intérieur oɗo sa joni ene wayno taw kadi ko général ko kañum kadi ko général officier supérieur gendarmerie woni wonno ene foti andude luwaji leydi ndi e kadi wona ni tan galleji jannirte natirte surtout policier ji ne garat taw ko hay goto tinani naata galle ma ene mbaɗa ko beela ɗum fof ko hunde nde ganduɗa kanko hoore makko mawo porte plainte e kadi kala ko bonna toon ko kamɓe laamu ngu joɓata ɗum noon tugnade kadi e haalluji ɗi o haali publiquement e kadi o waɗi ɗin vidéo ji kanko Farba Ngom siftinde on tan kanko Farba Ngom kadi koye député ji jeeyatno koye yimɓe ɓe ganduɗa jeeyanoɓe parti Macky Sall gardino leydi Sénégal toon to Mali ene wayno ko hannde woni ñalawma maɓɓe manditare ɗum noon indépendance leydi ndi hono yiyama e ñalawma hono kanko Assimi Goïta ɗum noon woni ko kanko gardiɗo laamu militaire ngongu toon ngo Mali ndi o wone teni makko kadi omo yaha omo waɗa ko mbiyete revue armée o to wawi wonde fof ɗum noon ko toon to Mali ɗum noon caggal nde kamɓe malinaɓe nde kemno janggu bongu mbannogu toon ñande 17 lewru septembre taw ko yimɓe jeeyaɓe groupe watboniyankoɓe te kadi ko jokkodirɓe alkayda taw jannoto toon ko école gendarmerie gonɗo toon to e surtout kadi aéroport mabɓe international gonɗo toon to Bamako hono compagnie ji ɗiɗi taw ko mawɗi diwannoɗi toon to Bamako walla gaddannoɗi yimɓe toon to Bamako hono compagnie ene wayno ko Air Sénégal e Algérie kañumen koyen mbi wonde ko kala voluji gummotonoɗi jahannoɗi toon to Bamako taw ko avion ngaji mumen walla gummotonoɗi toon to Bamako taw ko avion ngaji mumen ene wayno ko suspendi ɗum pour le moment sibabude ɓe mbiri wonde ko caɗele kisal wooda hewani toon to Bamako siftinde on tan ko cuggi ñande 17 lewru septembre ha mardi ɓennuɗo hono kamɓe Mali laamu militaire gon Mali koɓe suspendinoɓe kala ko woni voluji faade aéroport international gon toon to Bamako siftinde on tan ko wat boniyankoɓe ɓe mbawino yande aéroport e tugnade vidéo ji ɗiɓe kolli ɓe mbawino duppude won avion ngaji won e surtout won avion goto taw ko kanko Assimi Goïta ko ɗum o ɗannorto ko wawi wonde fof ene wayno ko dartinde ɗiɗo avion ngaji arde ɗumen toon to Bamako ko caɗele mawɗe kadi jogorɓe ɓeydande kamɓe laamu mabɓe kamɓe malinaɓe surtout caɗele ɗe kadi ko sibabude ko fate commerce balloji gurdam toon to Mali siftinde on tan ko ɗeɗon peeje ɓe goni oɗo sadio ni kamɓe ardiɓe toon to Mali pour ƴewde deññude ɓerde yimɓe surtout yen yimɓe ɓe liggoto en taw ko partenaire uji mabɓe international ji pour hollude wonde leydi mabɓe ndeeƴi donc ene wayno ko kanko Assimi Goïta e nder discours mo waɗi hannde o wi wonde ko maɓe continue wawde habde yimɓe wat boniyankoɓe ɗum noon ko jihadiste uji kono ene wayno ko fama tan wonde ko ɓeɗon jihadiste uji nene continue hewde doole e surtout kadi jogade pellital habde gouvernement mabɓe kamɓe toon to Mali cakkitorde no habaruji men international ko toon to Burkina Faso e tugnade kadi e communiqué bindaɗo toon noon kono kamɓe gouvernement militaire moɓe gardi toon e taw ko ardi ɗum ko kanko capitaine Ibrahima Traoré ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ƴefti décision kala ko fate neldude ko mbiyata ko fate nebam karité ittude ɗum toon to Burkina Faso neldude ɗum caggal leydi ɗum hankkadi koko haɗa ɗum noon ene wayno ko tugnade konngol makko kanko gardiɗo leydi kanko gardiɗo ko fate en commerce biyete Serge Poda e kadi e kanko gardiɗo kongal leydi ndi biyeteɗo Aboubacar Nakanabo e noɓe kaaliri kamɓe gouvernement ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗi wonde ko kala produit ji kala ko gueɗe ɗe ganduɗa gummotoɗe ko fati karité yo wawa hutorede ɗon e nder leydi he pour beele usine aji goɗɗi ne mbawa hutorade ɗum e kadi e nder communiqué jaltude goɗɗo kadi ɓe mbawi wiide wonde ko kala ɓurɗo wawde ɓeydude ndema muɗum pour dañde ko fate condi taw ko blé condi makka e condi kadi gawri ndimiri e gueɗe kewɗe ganduɗa ko fate ndema kono mbiyata toon ɗum noon ma rokke jeenade ko fate kalis siftinde on toon kamɓe Burkina Faso e tugnade kadi habaruji gumiri toon ko kamɓe goni leydi ɗiɗiɓiri caggal Nigéria koɓe mbaɗatno produire ko fate karité ene wona ene abbo ken wona 160 ujunere tonnes
e nder hitande ujunaji ɗi e sappo e jeenayi ɓe mbawi dañci hen ken wona $60 million ɗum noon ko ene wayno ko hande oɗo saaha ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe kaaɗi hankkadi oɗo produit kala ko fate karité yaltinir ɗum caggal leydi siftinde on tan karité kadi noɓe mbini ene wayno ko produit karité o ko ɓe wonata koye lekki kadi ene wayno ko so tawi gallude ɗe guitama ene wayno gallude ɗe kadi ene mbawi waylede gonta beurre aduna fof ne ñama ɗum hen et surtout kadi ne ɓeyde hen ko fate kadi margaji ne ɓeyde hen fate nebbameji ne ɓeyde hen karité kadi ko produit kadi kutorteɗo no fewi so tawi wonko ittete hen kadi ne wawi hutorede ko fate no ɓalli ɗum noon e wonde ko fate cosmétique tumnede hande habaruji gummiɗi ton to Africa News. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Joni Sade ko ɗin kabaruji min jogonno on hannde e oɗo ñalawma dimanche hawri ko 21 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaalo jaam ha janggo on jarama.